أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله تبارك وتعالى o wi, يا أيها النبي, ko an yo annabaajo o, جاهد الكفار, tinno e ɓee ɗoo heeferaaɓe haɓugol ɓe, والمنافقين, e naafiqiiɓe ɓe. واغلظ, ñaaɗu, عليهم, e hoore maɓɓe. ومأواهم, werde maɓɓe nden, si ɓe maayi e ɗii ɗoo alhaaliiji, جهنم, ko yiite jahannama nge. وبئس, jahannama on bonii, المصير, ruttorde nde. Ɓee ɗoo naafiqiiɓe, يحلفون بالله, hiɓe woondirde Allaahu on, ما قالوا, fii huunde ko ɓe wowli ko. Maa le يحلفون بالله, hiɓe woondirde Allaahu on, wonde ما قالوا, ɓe wowlaali konngol yottiingol ngol e maa an oo annabaajo. Tawi le, ولقد, ko pellet, قالوا, ɓe wowli, كلمة الكفر, konngol keeferankaaku ngu. وكفروا, ɓe yeddi, بعد إسلامهم, ɓaawo silmugol maɓɓe ngol. وهموا, ɓe himmiri, ɓe faalaama, بما لم ينالوا, huunde nde ɓe heɓataa. وما نقموا, ɓe añiraali Nelaaɗo e sahaaba en, إلا, si wonaa tawde, أن أغناهم الله, tawde Allaahu on alɗinii ɓe, ورسوله, e Nelaaɗo makko on, من فضله, immorde e ɓural makko ngal, kanko Allaahu o. Kono e hoore ndee ɗoo bonnere mawnunde fow, فإن يتوبوا, si tawii ɓe tuubii, يك, tuubugol ngol laatoto, خيرا لهم, moƴƴere wonande ɓe, nde wonnoo ɓe yaafante ko feƴƴi kon. وإن يتولوا, si tawii non ɓe huccitii, ɓe wonii hiɓe huccutude, ɓe ɗuuroo, ɓe salike tuubude, يعذبهم الله, Allaahu no lettude ɓe, عذابا, lette, أليما, muusuɗe, في الدنيا, e nder oo ɗoo aduna, والآخرة, e lette muusuɗe kadi ka aakhira. وما لهم, alanaa ɓe, في الأرض, e nder leydi ndin, من ولي, immorde e kippuɗo, maa giɗo, ولا نصير, wonaa ballo. Haray Suuratu Tawba, ko tintorgal kala julɗo, kala neɗɗanke gomɗinɗo Allah tabaaraka wa ta'ala. Alqur'aana fow ko nde basaa'ir, ko nde tintorgal, kono tentii yoga e nokkeeli e nder mayre, tawɗi hino yewti fii sifaaji e mbaadiiji e tindinooreeji, no yewti fii golleeji, no yewti fii konnguɗi, tawɗi hawrondiraa e ko welata Allaahu tabaaraka wa ta'ala. Nde wonnoo ko jikkuuji ɗin e alhaaliiji ɗin woni ko Lislaamu kan woni ñaawude, wonaa inɗe ɗen e ɓalli ɗi Lislaamu woni ñaawude. Ko ɗum waɗi inɗe heewaa inniteede e nder Qur'aana. Wonaa fii moƴƴuɓe ɓen, wonaa fii bonɓe ɓen. Ko mbaadiiji ɗin e sifaaji ɗin heewaa tindineede. Ɗum ɗon no mofti kala siforɗo ɗin ɗon sifaaji e kala nokku, e kala saa'i, haa ñande yawmal qiyaama. Ko ɗum waɗi e ɗee ɗoo aayeeje ɗiɗi. Aaya arano on ko yamiroore, aaya ɗimmo on ko humpitannde. Aaya arano on ko yamiroore. Allaahu fewtini yamiroore e dow Nelaaɗo makko on, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nelaaɗo, ɓe ɗoftii yamiroore nden hattirde e ɗoftagol. Aaya ɗimmo on ɓe humpiti Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, e fii ko tawata si wonaa sifa ɗii humpitandeeji ɗoo newotaako ka banii Aadama annda. Yamiroore nden, Allahu wi'i, "Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhan nabiyyu," ko an yo annabaajo o, ɗum woni annabiijo men sallallahu alaihi wasallam, "Jahidil kuffara," haɓu heeferaaɓe ɓe, haɓu heeferɓe ɓe, tinno e hoore maɓɓe. Ko wiyetee jihaadu ko bazlul juhud, ko dépensugol tinnaare, waɗugol wakkilaare, waɗugol soobe e fiyaake on. Allahu non wi'i, haɓu heeferɓe ɓe. Heeferɓe ɓen, heeferɓe ɓen no woni yimɓe sertuɓe, no ton wi'uɓe rewooɓe sanam, no ton Yahuud, no ton Nasaara, no ton ko hinaa ɗum. Allahu hawtindiri ɓe fow, o wi'i e oo ɗoo aaya, haɓu heeferɓe ɓe. Haray heeferɓe ɓen, hiɓe haɓiree nooneeji sertuɗi no tawaa e laawi ɗi ɓe haɓirtee, haɓirgol ɓe kaafa. Haɓirgol ɓe kaafa si sartiiji mun ɗin timmii. Si sartiiji mun ɗin timmii. Ko yamiroore tawaande e yamirooje Allaahu, marnde sartiiji no yamaruyeeji hedditiiɗi ɗin mariri sartiiji non. Korka no mari sarti, hajju no mari sarti, julde no mari sarti, zakka no mari sarti, on non kadi jihaadi mariri sarti. Buy non no tefi fii sarti julde, way no woodi ɓe tefaa fii hay sarti julde maa ko hina. Idan jihaad no mari sartiiji, no tawaa e sartiiji ɗin, tawde julɓe ɓen no mari yeesoojo ɗoftaaɗo. Julɓe ɓen tawa hiɓe mari yeesoojo ɗoftaaɗo, si wonaa e alhaaliiji seeɗaaji ittintinaaɗi. Tawɗi anndugol ɗin, naa e junngo an woni, wonaa e junngo ma, ko junngo karamokooɓe ɓe. Laabudda tawa no woodi yeesoojo ɗoftaaɗo, yeesoojo huuɓutuɗo kadi. Naa yinkoy ɗiɗoy, jamaahoy ɗiɗoy, tatoy, jowoy, 10, 100 yo mooɓoɗaa waɗa groupe mum, waɗana hoore mum yeesoojo, sifa no feddeeji majjuɗi ɗin wa'i non, inna no mari yeesoojo. Laa, laabudda wona yeesoojo huuɓutuɗo, tawa kadi yeesoojo on ko ɗoftaaɗo. No tawaa e sartiiji ɗin, tawa julɓe ɓen no mari taaqa haɓudugol e heeferɓe ɓen. Non ko tawaa ɗum e yamaruyeeji hedditiiɗi, "Laa yukallifu Llahu nafsan illa wus'aha." Yamaruyeeji ɗin ɗi denndanaagal majji, hiɗi humindiraa e taaganagol. Hajju ko mo no taagana, zakka ko mo no taagana, daragol juula ko mo no taagana, tentii non ko wiyetee ko fii jihaadi. Tawa julɓe ɓen no taagana, taaga feppondirɗo e ɓe ɓe woni haɓude ɓen. Idan, ɗum ko sarti tawaaɗo e sartiiji. No tawaa e sartiiji ɗin, tawa haaju no lanndii yo jihaadi waɗu. Naa wi'ugol tun fii oo ɗoo ko keefeero, ɓay ko o keefeero yo ware. Laa. Naa ɗum. Idan, ɗum ɗoo ko tawaa ɗum e sartiiji waɗugol jihaadi kaafa. Si wonaa ɗum ko jihaadi waajagol, jannugol, ɓanngingol, yamirgol, haɗugol. Jihaadi e kala saa'i no wajibii, kono laabudda tawa no feppondiri, ko jihaadi feppondirndi e alhaali. Idan jaahidil kuffaara. Wal munaafiqiina, keefeero, no anndaa ko wiyetee keefeero. Wal munaafiqiina, e naafiqiiɓe ɓe. Ɓe kadi, Allaahu no yamiri Nelaaɗo haɓugol ɓe. No ari ka Suuratu Tahriimi, oo ɗoo aaya tigi, "Yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiina waghluz alayhim." Oo ɗoo aaya tigi no ari ka Suuratu Tahriimi. Naafiqiiɓe ɓen, honno ɓe haɓirtee? Naafiqiiɓe ɓen no haɓiree ka jumla no naafiqiiɓe ɓen haɓirtee, ko ɓanngingol alhaaliiji maɓɓe bonɗi ɗin. Maanaa feññingol boneeji maɓɓe ɗin. jitta jiɓayeeji maɓɓe ɗin. Ndo no tawa e no ɓe haɓirte. No tawa e no ɓe haɓirte, si sariya lanndike, yo hiddi ñimne e maɓɓe, ñimnugol hiddi e maɓɓe. No fof non ko e junngo yeesooɓe ɓe woni. Ndo no tawa e no naafiki haɓirte. Haɓirgol ɓe ɓanngingol alhaaliiji maɓɓe ɗin, feññingol gunndooji maɓɓe ɗin, no Suuratu Tawba woni feññinirde ɗoo nii gunndooji maɓɓe, ko haɓugol ɓe nii. Noone haɓugol ɓe nii. E ko nanndi heen, rentingol yimɓe ɓen alhaaliiji maɓɓe ɗin, e ko nanndi heen, ɗum no tawa e no naafiki haɓirte, naafiki surretaake. Si fii makko anndike, o surretaake. Naawigol o ko siɗɗo anni, o ko leñol anni, o ko to e to, o ko to e to. Diina kan no hitti ɓuri ɗum fof. Maslaha diina kan ko ɗum attetee ndaare. Idan Allahu yamiri Nelaaɗo, "Jaahidil kuffaara wal munaafiqiina waghluz alayhim." Ñaaɗu e hoore maɓɓe. Ɓe newantaake. Ɓe yurmintaake. On non, si ɓe yurminaama, ko diina kan, yurmingol ɓe ngol ko ka diina yaltitata, ko diina kan yirbata. Kono non ko ɓe woniri ko yirbingol diina, bonnugol diina. Idan, ko ɗum waɗi si Allahu inni, "Waghluz alayhim." Anon Allahu e yurmegol mum, e yaajugol makko yurmeende, e mawnugol makko yurmeende, naafiqiyaagal janangal e keefeero, e hino ko Allahu wi'i kon fii makko, si o maayi e muɗum, "Wa ma'waahum jahannam." Werde maɓɓe nden ko yiite jahannam. Ko Allah ɓe ɓurata yurmeende. Kono ɓee ɗoo, e ɗii ɗoo jikkuuji maɓɓe, e ɗii ɗoo sifaaji maɓɓe, si ɓe maayi e ɗum ɗoo, werde maɓɓe nden ko jahannam. Wa bi'sal masir. Jahannama on bonii ruttorde. Idan, en anndinaama ɗoo wonde keefeerɓe ɓen e naafiqi ɓen ko haɓeteeɓe. Amma non haɓugol ngol, ɗum ɗon, kono tawi alhaali on no fewlori won, ko non hawre nden ñawretee. Heeferɓe ɓen, hiɓe haɓiree kaafa si sartiiji ɗin timmi, si sartiiji ɗin timmaali, haray ko da'awa, jannugol, ɓanngina, noddugol e diina kan, ko hawre non, ko non haɓirtee. Darnugol lekkolji, saakitugol ganndal ngal, yeññugol da'awa on, ɗum ɗon fof ko noone no haɓirtee. Naa fewndo ka tawata ko ganndal haɓirtee, ko konnguɗi haɓirtee, goɗɗo ƴetta ɗon leggal maa kaafa, inna no haɓirde ɗum, sifa min feddeeji majjuɗi ɗi woni gerdude hannde e Muusa maa. Amma humpitannde nden, Allahu toowɗo on wi'i, "Yahlifuuna billahi." Hiɓe woondirde Allahu, kamɓe naafiqiiɓe ɓen, wonndema maa qaalu, ɓe wowlaali konnguɗi bonɗi yottiiɗi ɗin e maa an oo Nelaaɗo. Ɓe woondirde Allah wonde ɓe wowlaali fes. Wa laqad, tawi ko pellet, qaalu, ɓe wowli kalimatal kufr, konngol keeferankaaku. Idan jaka no woodi haalaaji ɗi goɗɗo wowlata, taa ko kalima gooto pet o wowlata mo, ɗum yaltina mo e Lislaam, watta mo keefeero, kaafiru billah. Wonɗo wono won. Si tawino ɗum ɗo waɗa, ɗum ronkayno waɗde, si sartiiji mun ɗin timmi, ko wowlunooɓe ɗum ɓen fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓaa ko fewndo Nelaaɗo, ko ɓen ɗo woni ko mun ñankenoo. Kono Allah wi'i, "Wa laqad qaalu kalimatal kufr." Kaawee ɗuuɗugol ɗum, ɗin konnguɗi. Kaawee saakitagol ɗi hannde e ɗenɗe yimɓe buy. Haray no inna faandaaɗo ɗo on e wowlugol ngol ɗo konngol ko Abdullahi ibnu Ubayyu ibnu Salul, ra'isul munafiqin e ngun zaman. Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul, kanko wonno hooreejo naafiqiiɓe Madina fewndo ngurndan Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wonde ko konngol honngol o wowluno ñande goo, julɓe ɗiɗo, Oɗa ko perɗo, jeyaaɗo e gorol wiyeteengol ngol Juhani. Oɗa ko ansaariyankeejo, jeyaaɗo e tawaaɓe Madiina ɓen, ɓe haɓi, ɓe yeddondiri. Juhaniyankeejo on, ɗum woni perɗo on, foolitaaka ansaariyankeejo on. Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul, ka bambangol yimɓe mum, o inni, "Onon ansaariyankooɓe ɓen, on jooɗoto ɗo, goɗɗo ara, waɗa aaden mon on ɗum ɗo." O wi'i, "Ɗum ɗo no wa'i." Ɓay jooni juhaniyankeejo on ko tawaaɗo e ferɓe iwɓe Makka ari Madiina. O wi'i, "Ɗum ɗo no wa'i wa ko wi'oowo wi'ata, ñammi mbareeru maa ndun, ndu janɗa, ndu faya, ndu ñaame on saa'i." Ko on saa'i o inni, "La in raja'na ila al-Madina, la yukhrijanna al-a'azz minha al-adhall." Si men hewtiti e saare Madiina nden, koohooɓe ɓen, tedduɓe ɓen yaltinay hoyɓe ɓen e saare Madiina nden. Tawi faandaare nden, koohooɓe ɓen, tedduɓe ɓen ko kanko e fedde makko bonde nden, hoyɓe ɓen ko o faandi ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahaabaaɓe. Tawi ɗum ɗo ko kalimatul kufur, konngol keeferankaaku ni. Ɗo no serti e ko ɓe wi'unoo fewndo ɓe iwata Tabuk, ko Allahu yewti en fii mun nokku goo ɓaawo ga, "Wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab." Ɗo no serti. Woɓɓe no inni ko ɗum woni e faandaare nden ɗo, "Wa laqad qalu kalimatal kufr wa kafaru ba'da islamihim." Idan ngol ɗon konngol yaltini mo l'islam, wowluɓe ngol ɓe yaltini ɓe l'islam, waɗi ɓe heeferɓe, ɓe wonti heeferɓe ɓaawo silmugol maɓɓe, holli hari ɓe woni julɓe sabu ko ɓe wowli kon kalimatu shahada. Woɓɓe no wowli ko hinaa ngol ɗon konngol, wonde ko wi'eteeɗo Jallas, maa Jullas, himo ƴettunoo sonnaajo, on sonnaajo no mari ɓiɗɗo, on ɓiɗɗo ko sahaabankeejo kelɗuɗo, tawi ko o paykun. Tawi ɓiɗɗo makko on ko paykun, ɓiɗɗo sonnaajo on, mo sonnaajo on ardi on ka makko, ko paykun. Ñande goo, kamɓe ɗiɗo hiɓe e laawol, kamɓe ɗiɗo tun. Maanaa, paykun kun e moodi neene mun. Tawɗo on, naa kañum woni ɓen mun. Hiɓe e laawol, hiɓe yewta. Oya inni paykun kun, inni ene, an hiɗa tanƴini Muhammadu o e ɓe ɓe o wondi ɓe ko e goonga woni? Paykun kun wi'i, hii. O inni si tawi ɓe ko e goonga woni, haray menen men jaasi ɓuri mbabbi amen ɗin. Na hollugol ɓe wonaa e goonga woni, ɓe wonaa kelɗuɓe. Paykun kun inni, e, kay non kanko danki paykun kun, kanko woni ne'ude paykun kun. Ko moodi neene makko. Kono si iimaanu no e aaden diina kan, haray no ɓurani mo kala ko hedditi. No ɓurani mo kala ko hedditi. Paykun kun wi'i, si tawino wonaano fii diina, ko a moodi neene an, ko an danki lan, mi fankay. Kono si mi fankii, mi haalanoyaali ɗum ɗoo Nelaaɗo, haray mi janfike. Haray mi janfike Alla, mi janfike Nelaaɗo, mi janfike diina kan. O wi'i, mi yeetoyto Nelaaɗo. Mi sa wonnoyi mo ko a paykun, mi yaha mi yedda. O yehi, o yeetoyi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo noddi mo, lanndii mo, ko honɗum wowlanɗaa huunde kaari? A wowlii huunde kaari? O inni, mi wowlaali. Ɗum paykun kun fenay woni, mi wowlaali. Woni ɓooyaali, paykun kun, kun sunii moƴƴa, kun wulli, kun inni, kono Allahu tabaaraka wa taala laɓɓinay lan. Ɓay Allah no anndi ko laaɓangol Allah e laaɓangol Nelaaɗo e laaɓangol Lislaam mi wowliri ɗum. Si tawino ko faale intérêt adunayankeejo, miɗo heɓude ɗum ka o. Kono diina Allah kan, laaɓangol Allah, laaɓana Nelaaɗo, laaɓana diina kan, no ɓuranimmi ɗum. Ɓay miɗo anndi ɗum ko ko taƴata. Woni ɓooyaali Allahu jippini ɗee aayeeje ɗoo. Yahlifuna billahi ma qalu, wa laqad qalu kalimatal kufr, wa kafaru ba'da islamihim. Na, hiɓe wondirde innde Allah, wonde ɓe wowlaali haala bonka ka ɓe wowli kan, ka hewtuka kan Nelaaɗo, tawi non ka haqiiqa, haqiiqatul amri on, wa laqad qalu kalimatal kufr. Ɓe wowli konngol keeferankaaku ngun, wa kafaru, ɓe wonti heeferɓe, ɓe yeddi ba'da islam. Idan, ko ɗum waɗi Ka wano nde deftere Risala mo hammuɗen fiinagol ɗo, si Allahu tabaraka wa taala duŋanike en Kashfu Shubuhat, o yewtoya en ɗo yewtereeji mawnuɗi. E ko ɗum waɗi karamokooɓe ɓen fof, mazahibuuji ɗin fof no mari ko wiyetee kon Kitaabu Ridda, maa Baabu Ridda e nder mu'allafaatu maɓɓe on. Murtugol yalta Lislaam wonande julɗo no tawaa e muuɗum. Kenen haalaaji ɗi on tigi wowlata, goɗɗum no wona ko fiɓetee, goɗɗum no wona ko golletee, goɗɗum no wona ko wowletee. Ko ɗum waɗi neɗɗanke no haani anndude ɗum fii wata o yanu e muuɗum, tawa himo anndi maa o anndaa. Idan, wa kafaru ba'da islam, wa hammu, ɓe himmiri, wa hammu, ɓe himmiri, ɓe faalaama, bima lam yanalu, kon ko ɓe heɓataa. Woɓɓe no inni, ko oɗo wiyeteeɗo Jullaas wi'uno waray paykun kun, paykun inni ko yeetoto Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Woɓɓe no inni ko ko naafiki ɓen faalanoo kon warde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka hare Tabuka. Ma ko heeferɓe naafiki tun faaltee ɗanningol diina kan, wa hammu bima lam yanalu. Ɓe himmini ko ɓe heɓataa, ɓe faalaama ko ɓe heɓataa. Kono non Allahu tabaraka wa taala, kanko woni ko fawti hiwgol diina makko kan e hiwgol jiyaaɓe makko ɓen. Wa ma naqamu, ɓe añiraali non julɓe ɓen, illa an aghnahumullahu, si wanaa fii Allahu alɗinii ɓe, wa rasuluhu, e Nelaaɗo makko, min fadlihi, immorde e ɓural makko ngal. O alɗinirii ɓe sabu oo ɗoo Islaam, e ngal ɗoo peewal, e kala ko o wattani ɓe ɗon. Fa in yatuubu, ɗum ɗoo ko udditangol ɓe damal tuubuubuyee. Hollugol Allahu ko o yaajuɗo yurmeende. Kono sarti heɓugol yurmeende makko nden ko maa neɗɗo on waɗa sabaabe o. Allahu inni, fa in yatuubu, si tawi ɓe tuubii e oo ɗoo bone, yaku, hino wonde ko ɓe tuubi kon, khayran lahum, moƴƴere wonande ɓe. Sabu yaafanagol ɓe bonnere maɓɓe nden, jaɓana ɓe tuubuubuyee on. Na, wa in yatawallaw, si ɓe ɗuurike non, ɓe huccitii, ɓe salike tuubude, yu'adhibuhumullahu, Allahu no lettude ɓe, adhaban, lette, aliman, muusuɗe, fid dunya, e nder oo ɗoo aduna. Lette ɗen ka aduna ɗoo no wona, si ɓe haɓidii e julɓe ɓen, okkugol julɓe ɓen doole foola ɓe, maa wirtugol ɓe, maa ko nanndi hen, e bonnugol ɓerɗe maɓɓe, waɗugol sunaareeji e ko hinaa e ɓerɗe maɓɓe ɗe, ɗum ɗoo fof ko noone e lette. Wal aakhirati, e ka aakhira, sabu naadugol ɓe yiite jahannam, luttina e maɓɓe, luttina ɓe e magge, si tawi ɓe maayi e ɗii ɗoo alhaaliiji. Wa maa lahum, alanaa ɓe, fil ardi, e leydi ndin, min waliyyin, immorde e giɗo, wala nasiirin, wonaa walloowo sakkantooɗo ɓe ɗum ɗoo. Non haray en tori Allahu tedduɗo mawɗo on, yo faamin en ñaawooje diina men kan faamuuji selluɗi teddi ko yowitii e ɗii ɗoo aqiidaaji. O jaɓina en. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma. Naam, konto. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Imaamu rahimahullahu e ɓannginangol en ɗee ɗoo gannde haɗaaɗe, no tawaa e majje ko wiyetee kon alkalaam, no tawaa e muuɗum ko wiyetee kon falsafa, e nooneeji mun ɗin bonɗi ɗin. No tawaa e gannde haɗaaɗe ɗen, o maaki, "Kadhal kahanatu wattanjimu innahuma kufrani qad abatha binnasi min qidami. Isnaduha hizbu iblisa al-la'ini kama mutunuha akdhabul manquli min kalimi. Ma litturabi wa ma lil ghaybi yudrikuhu, ma littasarrufi wal makhluqu min adami." O maaki, "Kadha, ko wano non, no tawaa e gannde haɗaaɗe ɗen, alkahanatu, ndurdagol ngol maa ndureyaagal ngal. Ndureyaagal ngal." No naati ga, no naati e oo ɗoo kahana, kala ko wi'etee kon, ɓee ɗoo ndaarayɓe inna no ɗaɓɓutude ko wirnii. Foti ko wi'ayɓe no ndaarude annda fii ko aroyta, ko honɗum watta janngo, ko honɗum heɓata, ko honɗum heɓay ma, no anndi laamotooɗo, no anndi mo laamotaako. Maa ɗum ko wi'ugol, si goɗɗo wujjaama, kañum no mari ko moƴƴina, ko winnda maa ko cooroo maa ko ndaara maa ko yiltindira, ɗum ɗon holla ɗum ndee huunde majjunde maa ndee huunde wujjaande ko honto nde mayi, maa ko hombo wujji. Ndo fof no naati ka kahaana. E no inne arraf, no inne kaahin, no inne ko hinaa ɗum. Haray hiɗon anndi fii muuɗum ka Kitaabu Tawhiid. Man ata arrafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salat 40 yawma. Riwaaya goo, man ata arrafan fa sa'alahu an shay'in fa saddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Hiɗon anndi dame ɗen ka Kitaabu Tawhiid. Kala yahuɗo ka ndaaroowo o lanndii mo fii goɗɗum, julde makko jaɓetaake e nder balɗe 40. Riwaaya goo, si o lanndike mo fii goɗɗum, o goonginii ndaaroowo on, haray o yeddii ko jippinaa kon e Annabiijo Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Idan ko ganndal harmungal. No wi'eede ganndal yaadugol e yimɓe wi'uɓe ɓen ko ganndal non, si wonaa ɗum ko majjere ni, naa ganndal. Mantiki ko majjere, falsafa ko majjere, kahaana ko majjere, tanjiimu ko majjere. An non naaday neɗɗanke e yeddugol Allahu tabaaraka wa ta'ala e bonugol diina on tigi. Idan, ndo no tawaa e ko e gannde haɗaaɗe. Ɗum hiɗen anndi fayda janngooɓe ɗum ɗoo ɓen. Ɗum ɗoo wonaa sifa ko goɗɗo yahata fii nan tafsiru Qur'aana, fii nan hadiis, fii nan ɗum ɗoo e ɗum ɗoo. Ɗum ko hoore kuɗol ɗum ko ittantee kon. Ran si karamoko baatiniiji ɗin waɗay ɓe sifa ɗum ɗoo ɓen. Mo yiɗaa o, ko ɓornii kon e ko woni diifude kon e ko nanndi hen. En ɗoo wonaa wi'ugol e lanndagol, no woodi lanndotooɓe hannde cardi no ittee to e to, ɓen ɗon kamɓe ɓe anndi cardi ittata. Cardi ko ittantee ɗum ko wonaa, naa sifa cardi ko ittetee fii jannaaɗo tafsir Qur'aana maa ko nanndi hen. Idan, ɗum ko kurkantee ɗum, jooɗantee ɗum. Na, annduɗo no anndi, mo anndaa anndaa. No ŋalɗini non haa, hakkee ko tawata wallaahi ganndal ngal mutii, no woodi hooliiɓe, on tigi ay hawrondiri e sifa ɗum, no woodi woɓɓe goo sa naɓaama jannde a artii ɓe, ari ka maaɗa ya ndaaran ɓe, a inni a anndaa fii ɗum ɗon de, ɓe lanndoo kon, ah, onon non, na on naɓaama janngugol o woni ton duuɓi, ko ɗum non jannguɗon? Hakkee ko tawata diina kan, tawhiidi on mutii, ɓay nokkeeli goo ko imaamuuɓe ɓen e karamokooɓe wi'aaɓe ɓen no firinde, e ko nanndi en, ko ɓen ɗon kadi woni ndaarooɓe ɓen. Ko ɓen ɗon mo fokkiti voyage, ko ka ɓen ɗon o yahata, o daaroya laawol makko ngol ko honno wayi. So o faalaama jombude, ko ka ɓen ɗon o yahata. Ko ɓen ɗon winndata fii sonndu, ko ɓen ɗon winndata fii keku, ko ɓen ɗon winndata fii kala ko winndete. Idan, awaamu on kon no anndirta wonde ɗum ɗo wonaa ganndal, ko ko harminoo. No metti fii, ko ɗum waɗi woɓɓe koye ɗum mawni, ko anndugol wonde ɗum ko ganndal. Wal iyaadu billahi. Ko ɗum waɗi ɗaɓɓooɓe ganndal ɓe, wallaahi, no haani hittinde moƴƴa. Hara waɗaali sama kala e ngol janngugol. E a hannda ñan no gasa, aroyay ɗo musidal maaɗa ngal hayla haa ɓe inna ko an men faalaa e wona ka men. Imam Al-Bukhari rahimahullahu no addi tarjama ka kitaabu Al-Adabul Mufrad. E hulɓiniiɗo, wallahi ɓay mi yii on ma janngi on, mi hulno moƴƴa. O maaki al-A'rabi, maana fulasuuji. Hulɓinii haa mo janngoyi on hadis, o tawa no hulɓinii. Ko an non, ko nokkeeli ɗi ganndal manki, ɗi faamu manki. Tentii fewndo hannde yimɓe ɓen no iwde e ɗin nokkeeli, no anndaa mo kala no anndi ka muuɗum si yehii ko honno wayi. Hulɓinii haa feƴƴiti, no welsindaa haa feƴƴiti. Idan, kanko o inni yiltitagol e Arabiya, ko hadiise ko yo addi kadi, wonde ɗum ko minal kabaa'ir. O addi sababuuji ɗin. Almuhim, ngal ɗoo ganndal ko tawaa ɗum e ko harmi. Wa tanjiimu, e koodinagol ngol, ndaarirgol koode. Woɓɓe, ɗum ɗo kadi koko janngete. Ano defte no woodi ɗen, Shamsul Ma'ariful Kubra en, e ko nanndi e sifa ɗen defte. E si Qur'aana no ɓe wiirata non, no woɓɓe nanta no wiira non Qur'aana laaɓuɗo on, a sikkay Qur'aana mo laaɓaa no woodi. Si on yeeyaama mbuuɗi 20, ɗum kan ko telen 200 yeeyete. Ka soodooɓe ɗum ɗon, ɓe kan no wakkili, no hittini, no soobini. Ko ganndal Lislaam ngal, ngal ganndal sariya woni ko yawiɗen fii muɗum. Jokkuɓe ko ɗimmeereeji kan no hittini fii majji. Wallahi al-azim. Idan, ndaarirgol koode, ko wiyetee kon yuɓɓindirgol al ahwalul falakiyya, ko woni maanaa koode ɗen e lewru ndun e naange e ko woni feƴƴude kon ka leydi. Wiyetee tanjiim. Nelaaɗo non, sallallahu alaihi wasallam, maaki, e kala jannguɗo ganndal koode, haray o janngii mbileyaagal. Si o ɗuɗɗinii, mbileyaagal ngal ɗuuɗira mo. Si o fanɗinii, fanɗina. Idan, karamokooɓe wii koode ɗen ko fii piiji tati tagaa. Zinatul lissama, rujuman lishayatin, alamatin yuhtada biha. Kala firirɗo koode ɗen ko hinaa ɗii ɗoo tati, haray o majji. Idan, ngal ɗoo ganndal kadi ko ganndal bonngal. Ko waajibi yaa hoolo ko ganndal meerewal nii. Ko meere nii. Naam. Ko ɗum o maaki kanko imaamu on, innahuma, ɗii ɗoo ɗiɗi, ɗee ɗoo ɗiɗi, kahana e tanjiim, ndureyaagal e ndaarirgol koode, maa gollirgol koode ko hinaa ɗii ɗaa tati, kufraani, ko keeferankaakuuji ɗiɗi. Kufraani, ko keeferankaakuuji ɗiɗi nii. Qad, tawdi ko pellet, abatha, ɗii ɗoo ɗiɗi fijiri, ɗi fijiri, binnaasi, yimɓe ɓen, min qidami, immorde ka ɓooyi. Immorde ka ɓooyi. Oo ɗoo mbileyaagal e ndureyaagal e koode. Yimɓe Annabi Ibrahima ɓen, ko koode ɓe rewayno. Ko ɗum waɗi ka waɗudugol e maɓɓe munazara, falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaba, qala hadha rabbi. Zanni ɓe teddinnooɗe haa hewtini ɗe to. E fewndo Annabi Sulaymaan. Wa ma kafara Sulaymanu walakinna shayatina kafaru. Limadha? Yuallimuna an-nasa as-sihr. Kahana, tanjim. Idan qad abatha bin-nasi min qidami. Aray, isnaduha, hadisaaji ɗin sanadu majji on ko honno? Ɗe anndi ko wiyetee sanadu hadise ka? Silsilatu rijal al muwassila ila al matn. Sa yi Bukhari no filli hadise, ma yi Maliki no filli hadise. Haray Bukhari no ƴetti hadise on e goɗɗo, karamokoojo, nunɗuɗo, hoolaaɗo. On ɗon no ƴetti e goɗɗo, on ɗon no ƴetti e goɗɗo, on ɗon no ƴetti e goɗɗo, on ɗon no ƴetti e Nelaaɗo. Wiyetee sanad. Yimɓe holniiɓe, yimɓe nunɗuɓe, yimɓe laaɓuɓe. Amma non oo ɗoo kahana e tanjim, isnaduha hizbu Iblis. Tuugina sanadu muɗum on ko fedde Ibliisa nden. Ko fedde Ibliisa nden. Ibliisa al-la'in huɗaaɗo o. En janngi hadiise ka Kitaabu Tawhid. Ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam anndini wonde si Allahu ñaawii fiyaake ka kammu, o haalani malaa'ika ɓen, malaa'ika ɓen yewtindiri hakkunde maɓɓe. Seytanuuji ɗin, wa anna kunna nastami'u minha, wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'. Ɗi togondiray. Nduuɗa jooɗoo e hoore nduuɗa, nduuɗa jooɗoo e hoore nduuɗa, haa ɗi hewta ka kammu aran. Si malaa'ika ɓen yewtii ka kammuuli arani ton, ka kammu aran ton, fii ko Allahu humpiti, hikkiindu ɗon ndun wippoo, hanaa taa no heɗitii, no tuɗi nowru, wippoo haala kan. Haalana hikkiindu ɗon ndun, ndun ɗon kadi haalana hikkiindu ɗon ndun, ndun ɗon kadi haalana hikkiindu ɗon ndun. Ka Allahu inni ɗa koode ɗen ko rujuman li shayatin. Allahu kenen yamira malaika ɓe nde ƴetta, ɓe ƴetta ƴulɓe koode ɓe fero. Kono kenen nde ƴulɓere hoode, mana nde hoodere nden no sunna ɗin ɗon ngol jolokowol ɗon, hewtugol ƴulɓere nden ka sakkitin ɗum hara ndu hewti, ndu yeetike mbileejo on. Kenen sunna ɗi, ɗi fof majji ɗo yo, ndu haalan njaatigi mayri. Idan sanadu on jaka ko woni ɗum ɗo. Silsila, silsila, ko silsilatu shayatin. Ko ɗum waɗi o maaki kanko Imam rahimahullah, isnaduha hizbu Iblis al-la'in. Kama wano woniri mutunuha, ndi hadisaji ɗi no mari sanad e matan. Gandal mustalah al hadise ngal, ko ɗum nanta ɓe inna, ko usul e qawaid, mana ko usuluji e qawaiduji, ɗi hino toppiti fi matnul hadis wa sanad. Na, jon non matnu tanjimu on kañum ma e kahana on, akdabul manqul. Koko ɓuri fende e eggande. Min kalimi immorde e konngol. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, nde ɓe yeetano wonde mbile ɓen kenen no wowla konngol, no wowla goɗɗum wona goonga, Nelaaɗo maaki konngol goonga wongol, konngol seytanuuji ɗin heɗitingol, kono si seytanuuji ɗin hendike ngol, ɗi waɗa honno, ɗi pena penaale 100, ɗi watta e ngol konngol goongawol gootol ɗon, mbileejo on hendo ɗum ɗon hawtinira fof yeeto yimɓe ɓe. Konngol goongawol ngol ɗum ɗon waɗa. Yimɓe ɓen saakita hakkunde muɗum, ko ɗum nanda woɓɓe nana, "He, ha woɓɓe no inna ɓe karamokooɓe, ɓe annda goɗɗum ko to, kono min miɗo anndi, to an noon, hina o wino hunde kaari waɗay saa'i goo nde waɗi." Cheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, ko ɗum waɗi o maaki, haqqillaaji yimɓe bani Adama ko jaasu ɗum. Sina ɗum ko honno yimɓe ɓe yowitorta e konngol gootol goongawol, ɓe yejjita penaale 99. Ɓe inna ɓay tun o hawriti e ngal ɗa konngol ko ɓe ko annduɓe, ɓe ko yi'ooɓe, menen meɗen anndi ɓe no yi'a. Ɓe wi'eɓe, a nanay hay woɓɓe goo no fena. Ɓe yeeto ma hay ɓe karamokooɓe sunna o wonde ko waɗooɓe karamokooɓe. Wallahi mi nani goɗɗo no inna ɗo wonde o karamokoojo ɓurɗo wonde e karamokooɓe holniiɓe ɗo ko karamoko batini. Wallahi woɓɓe no wakkili fenaande. Woɓɓe no wakkili fenaande. No nde fotata wo ɓe tuɗanto nde. Idan, ko ɗum waɗi o ma kanko imaamu o, mutunuha, mutunuuji o kahana e tanjim, ana haalaaji mun ɗin, akdabul manqul, ko ɓuri wonde fenaande e eggande min kalimi immorde e konngol. Hattinen ɗon, fi en waawi heɓude ɗa seeɗa, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.